Ko honno zéro innete e pulaar? E zéro ko hay huunde. Hay huunde? A woɗɗaaki kono no ɓoyɗi seeɗa. An ko fus toɓɓere. Ok. Interrogation? Interrogation ko lanndagol. Ok. Jooni tokkindirin ɗo. Toɓɓere lanndorde. Toɓɓere lanndorde. Point d'interrogation ko ka kala ko lanndal. Musidɓe, jam e kise woni e mooɗon. Haani hiɗen ka saare Milan ɗo noon woni hannde eɗen ari ka femmbugal musidɗo meɗen ɗo. Eɗen fotti ɗo noon e musidɓe men, way ɗon anndi menen lowre amen ɗen ka Pulaar ngal woni toon. O tino ari e ngol ɗo noon, haray noon ko soppuru heyru ɗo, hay men wongital to, hay men sunnal to, fus men waɗali e muɗum. Mi yi'i tu winde nde meɗen ari soppugol. Ɗe woni ɗo noon suka amen ɗo ɗiɗo. Ɓe inni o kamɓe ɓe nani Pulaar. Jooni en annda noon jooni si ɓe nanay Pulaar ngal e si ɓe haalay Pulaar ngal. Kono ko adii kon taw en hiwroto ɓe, e ɓe anndina en ko honno ɓe innete e ko honto ɓe jeyaa. Musidɓe, on jaaraama. On jaaraama koy. A waawi annditinde ko honno inneteɗaa e ko honto e ka meɗen? Min miɗo wiyee Mamadou Lamarana Diallo, miɗo jeyaa Mali Yemberen. Mali Yemberen. Honto e Mali Yemberen? E Yemberen centre ɗo. Yemberen centre. An noon? Waaw, min ko Mamadou Aliou mi innete, ko min kadi ko Yemberen. Yemberen centre. Yemberen centre, waaw. Musidɓe am ɓe Mali Yemberen ɓen ɗon anndi noon haray mi anndaa si ko onon woni gaɗa combat, si ko menen woni gaanin combat. Ɓay ɗon anndi noon haray combat ngol kanngol sendi en. Haray mi hiwri ko musidɓe am ɓe Mali ɓen, haray on salminaama, men lanndike so tawii jam e kisi woni e mooɗon kala ko wonirɗon ka laalgal aduna. Haray Pulaar ngal on nanay ka on haalay? E, min nanay, min haalay. On nanay, on haalay? No, way ko ma min nana, min wowla, ɓay ko min Fulɓe. Ne. Lan addori ɗo lande ɗin nan tun ɗiɗi tati. Kala wawɗo e mooɗon anndude ko honɗum woni réponse on, haray no mari 50 euros. Ok. Si on waawi ɗo jaabaade, mi jonna on 50 euros, yaadon e muɗum. Eɗa waawi memude. Ok. 50 euros, ko jelu ko mi franc Guinée, 450 000 sinaa mi fay ka. Mi sikki dey. Awa, bisimilla. Jooni en waɗay lanndal aranal ngal, ɓurngal hoyde ngal. Ko honno baptême innete e Pulaar? Ko dennabo. Waaw, rouge. Innde boobo. Ok. O fooliima gooto. Ok. Parce que dennabo wonaa e Pulaar tigi tigi. Ah, ok. Ko mani haala ɗo jananɓe ɗo. Ah, ok. Ok. Innde boobo ko noon, kono ko ɓuri feewde kon ko femmbungal. Ko femmbungal, femmbungal. Ɓay haray ko ɗum ɗo watte ñalande. Ok. Lanndal ɗimmal ngal. Ko honɗum woni kun piihun ko jeyɗaa, aduna on fof golliray kun, ɓura ma an? Meɗo ma lanndaade on. Hara ko an jeyi. Oui. Kono ko yimɓe ɓurta gollirde. Kono noon ko an jeyi. Miijito seeɗa. Mbiɗo waawi jaabaade. Innde an nden. Sifi seeɗa, fii yo ɓe faamu. E, sabu innde an nden. Innde an nden ko min, mi ɗuuɗataa nde utilisude. Kono yimɓe ɓen ɗum ɓurata min nde utilisude. Ko ɗum waɗi. Bisimilla. Ɗo mo, hiɗa Miɗo tawti mo ko ɗum. Ok, on woni kore. Oui. Nani? Ok. Lanndal tammal ngal. No zéro innete e Pulaar? E, zéro ko hay huunde. Hay huunde? A woɗɗaaki kono no ɓoyɗi seeɗa. An ko fus. Fus. A woɗɗike seeɗa. Kono woodi ko ɓuri feewde ɗum ɗon. Hiɗon ɓadii koy, kono woodi ko ɓuri feewde ɗum ɗon. Ɓaawo goɗɗum alaa, non. Ah, ɓaawo goɗɗum haray a woɗɗike. Wonaa hay huunde? Ko ko oɗo haali kon ko gootum ɗum. Huunde. Non, on woɗɗike seeɗa. Jooni ndaaren ɗo ko hombo foolta e nder ɗe ɗo ɗiɗi. Ok. On tuma annda ko hombo mon gañoto. Ok. Ko honno ka Pulaar innete point d'interrogation? Anndi si winndaama, haa gaynaama, annda lanndaade goɗɗo, a waɗay point d'interrogation. Ko honno ɗum innete ka Pulaar? Point d'interrogation ko ka kala ko lanndagol. Lanndagol ko question. Ko question. Anndi français ɓe inni question, ɓe inni point d'interrogation. Ok, point d'interrogation. Si a firi ka Pulaar ko haray no feegoy, kono noon ko firgol ngol ka Pulaar. Ah. Miijito seeɗa mi arta e ma. An ko no wiiɗaa? Point on ko toɓɓere. Ok. Interrogation? Interrogation on ko lanndagol. Ok, jooni tokkindirin ɗon. Toɓɓere lanndorde. Toɓɓere lanndorde. Ouais. A woɗɗaaki haa to, hiɗa ɓadii moƴƴa noon. Ouais. Toɓɓere humpitorde. Humpitorde, ok. A woɗɗaaki haa ni. Toɓɓere lanndiinde. Ok. Ok, ko no yewtirɗon noon hino faamoroo noon. Kono mari innde, innde raɓɓiɗunde. On woɗɗaaki goy. Toɓɓere humpitirnde. Jooni, mi arta e ɗon noon. Waɗde lanndal sakkitoral ngal, on tuma ndaara no miijitoroɗon quoi. Ɗo, kono on woɗɗaaki. Alaa problème. Lanndal sakkitoral ngal. Jooni mi lanndike on ko honno point d'interrogation innete. Ko honno point d'exclamation si a gayni? Honno innete? Point d'exclamation. Ɓay ɗa anndi enen gosa, enen ɗo fof iwɓe lagi ɓen en janngi français. Anndi point d'interrogation no toon si ko question. Si a gayni ɗo noon phrase on haa a gayni waɗa point d'exclamation. A jaɓototo. Toɓɓere gaynitorde. A ɗon a faalaama waɗde copier ko woni. Toɓɓay, parce que ɗen anndi point on, ɗum ɗon ko toɓɓere, toujours. E ko gaynitorde, ɗum ɗon ko e hinna yonno, ko gaynitorde, toɓɓere gaynitorde. Darnir, min ko gayntago. Gayntago. Ɗo e ngol ɗo, ɗiɗo ɗiɗi, ngol ɗo on woɗɗike naane hari ka point honno, ka point d'interrogation hari on ɓadike. Kono ka point d'exclamation ɗo o woɗɗoyke. O woɗɗoyke, mi woɗɗike. Point da, honno, toɓɓere darnunde. Darnunde. Ɓay, ɓay. Toɓɓere lannitorde. Lannitorde. Si, ɗon kadi woɗɗa. Ɗon ko wiɗa. Ba, oui. Mi ɗo bama. Ko ɗum mi jogii. Ok, alors. Ko adii kon. Mi waɗana on kadi réponse ji ɗin ɗon. Hara ɗo wana mi justifie kadi réponse ji ɗin kadi. On da wata wonu hara ɗo jooni, mi onno mi bagike on. Ko adii kon haray musidɓe am fulɓe, baptême no inne ka pular ko fembungal. Ɓay haray ko bobo wona fembeede. Mo ni noon innde bobo kadi haray hino feewi. Lanndal ɗimmal ngal, mi lanndii ɗon, oo ɗoo himo mari goonga, woni ko honɗum woni kumpihun kun jeyɗaa, ko jamaa on ɓurta gollirde ɗum ɗon haray hino tawa no gasa goɗɗi goo hino woodi, kono ko ɓuri kon ko innde maaɗa nden, ɓay haray ko jamaa on ɓurta gollirde innde maaɗa nden. Ɗon musidɗo men on himo mari goonga, haray Maali ɓe heɓii ɗon. Mi lanndii ɓe ko honno point d'interrogation innetee ka pular. Ɓe woɗɗaaki, kono point d'interrogation innetee ka pular, lanndulal. Ɓay haray ko ɗum ɗon lanndii, lanndal ngal, ko lanndulal. Mi lanndii ko honno point d'exclamation innetee ka pular, ko piiji ɗiɗi nannduɗi. Ko tentulal, ɓay haray ko point on tenta, ko ɗum ɗon gayni yewtere nden. Ɗon anndi ko lanndulal e tentulal. Mi lanndii ɓe ko honno zéro innetee ka pular. Ɓe woɗɗanooki, ɓay ɓe innii fus, kono zéro no innee meere. Kono meere e fus no ɓadondiri. Kono ɓay ɗum ɗo haray ko en chiffre wona, ko non yewtorta fii yo jamaa on faamu. Haray ko ɗum ɗo wonnoo ko mi lanndinoo on ɗo kon, mi weltanike on, ɓay on wakkilike, on holli pular ngal hiɗon eti e muɗum. Objectif o wonaa innugol ko hombo gañi mbuɗɗi maa ko hombo perdi. Mais ko yo ɓeydodir hara mo bee waawa e miijitaade, waawa ɓeydaade. Haray on jaaraama, on weltanaama. Ok, ok, on jaaraama, albarka. Merci beaucoup. Miɗa weltanii ma kadi moƴƴa, parce que ɗa participude moƴƴa fii pular ngal. Hiɗa wallitaade yimɓe buy fii yo artu, parce que buy sivete tawata e ɓiɓɓe maɓɓe ɓe wolta pular, kono encouragé ɓe fii yo ɓe artu e wallugol ɓiɓɓe maɓɓe fii no ɓe wolira pular. Parce que ɗum ɗo no wonani en important. Leydi ko nde wuurirde ɗo, si wallitaaki ɓiɓɓe men ɓen, e ɓe waawata wolde pular, comme no faaliraɗen non. Donc, haray mi weltanii ma moƴƴa, Allah waɗ barke golle ma ɗe. Amin, amin. Musidɓe am ɓe Maali ɓen, haray on salminaama, mi weltanike on, meɗen jarni on, haray min hiwrike on. Pular ngal ko fina faama faamina en e saa'i, si Allah jaɓi. Ok, albarka. Merci. Fuuta Jaloo, ko toon men jeyaa, mi yeggita.